ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to hawre bonji tiri yimme luggere pooli boɗeji jaareɓe sere kunda bisawo laɓe kon waktu yoni ha to madina alheri kame kolomina ene jeeya e kabruji men khalifa général mo tijaniya woni sirña mbay sy mansoura waɗi erago mum ko fate banggue neɗɗago gam haɓade ñaw coronavirus to leydi Mauritanie bani men debbo Bano Sarr ma artanene jillu hoorejo leydi Mauritanie toon to joɗorde ota to leydi Mali ma en jabbo bani men debbo Farmata Ba ma enen kabruji leydi Mali ha to gundama caggal nde bifta toon ñalawma hanki o suka debbo toon to leydi Guinée Conakry Alpha Condé sifi hanki sifande état d'urgence pour lewru to leydi Côte d'Ivoire wonande landaji lundo kame cetal tammingal ko fate banggue sumgoji leydi joɗodima hanki gam yurnitade ko fate banggue sumgoji sarɗiyankoɓe baɗoji jeegom lewru mars to Nigéria Mohamed Issoufou to Niger jafoɗen Mohamed Issoufou hocciyanki lana mumen Diwowa yaɓani to Paris gam jillo cehilagal to Nigéria leydi ɓurdi ɓesnude e nder Afrique ken wona temedde ɗiɗo million nana heeɓo gam jaɓɓade dose vaccin mum to Algérie jamburen joyo mbasi pittal men taw ko bombo joƴƴinaɗo e lawol ɗo werla rewno to Uganda sumgoji gasi hanki ha laaɓi aɓe paydi jencude mabɓe ɗum ko ñalawma janggo to France ha to Turquie kame Jordan musidɓe tedduɓe woto gonɗe joni jañoɗen ceerno Djiby Sy gandol lasarari laaɓaɗo ƴewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi ceerno Djiby Sy safriyenke ngana ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli omo jogui leɗɗe ɗe ganduɗa ene safra hen banggue kene wona 13 rafi woni hen leɗɗe kadi ene safra ha 19 rafi ceerno Djiby Sy ene jogui usula omo jogui pegge nden ka e kisal omo jogui siroji wonande ɗe yimɓe kutorto beele kadi mbawa hebde hen cellal mumen ceerno Djiby Sy ene yawrani debbo donkuɗo ɓesnude kono ne kadi neɗɗo gonduɗo yoga e ñabbuji teskiniɗi sa jokkodire ceerno Djiby Sy ma heeɓen ko ɓuuri ladde ceerno Djiby Sy ene andina yimɓeɓe kala omo humpiti lisihar kala ɗo gonɗa sa jokkodire makko mawo ƴewane ha wayno comme onon gurduno gurdam juɗɗam e kala saɗa haalnamo goƴaji maɗa sa yiiɗi hebde ceerno Djiby Sy taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie legal bitegal annetet mbatta ko 00 222 47 22 80 84 00 222 47 22 80 84 so tawi a yi ha to leydi Mali ñoolo mango ma taw toon biteɗo ceerno Samba Sy kanko ceerno Djiby Sy omo jogui toon pharmacie makko ko on hetti hen tonggode on noon mbatta ko 00 223 90 22 94 71 siftinde on ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu cafrowo hay so tawi joomum ari ene ardi juuɗe ɓoole hotata juuɗe ɓoole so wona on janowo hoore walla ni mbiyena mo seeɗineji mbahliti hoore muma ɗum noon mbadden dando faade ceerno Djiby Sy kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawde 15 silo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men e ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guila mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karalagal to ko musidɗo meɗen Saydou Abouba Diary Sow eɗen gandi ko baniraɗo debbo tene kadi ko baadiraɗo tedduɗo oɗo saha ngarɗuɗo jangde e nder leydi Sénégal kene fota wonde daawe ɗiɗi gila tan kene fota wonde hande balɗe 10 yiyaka taw ɗum noon enen kala jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe en dendi en duwima
nde jomiraɗo hollita e dow jame celale kisal taw ene hissine selli ene wuuri kabruji men ɗemngala pular eɗen jogii wasiya dabo ngam wiide wonɓe e ɓoggi karalle mbatten haqillaji no feewi kala ka eɗen ɓenninen ko laaɓi ɓenninen ko keɓɗen haqiqa no feewi hade neɗɗo ɓenninde hunde yo tinno hetto no moƴƴi so tawi tan naati ɓernde ma gandane gonɗi so jaɓani nadde ɓernde ma woto nelde dingiral woto nelde hay goto ɓuuri fo hamnade ko wiide ko ni tan keɓirmi minnene ɓenninmi ɗum noon so tawi neɗɗo ne wowi ɓenninde gueɗe ɗe gonɗani so ɓooyi wo nangguirte ko penowo ndentoɗen ɗen gueɗe no feewi kabruji men ɗemngala pulara ujunnaji ɗiɗo nogas e ujunnaji ɗiɗo temedde ɗiɗo e capanɗe jeetato e goho ƴewdaɓe subaka hande o ko fate banggue oɗo henna mboros mo coronavirus tawani wonde oɗo henna mboros ko temedde ɗiɗo e sappo e jeetato e nder ɓeɗon kene fota wonde capanɗe jeegomo e jeenayo ko tumanoɓe ene memodirno e ɓen wondunoɓe oɗona ñaw kene fota wonde temedere e capanɗe nayo e jeenayo ko raɓaɓe anda ka raɓe ɗumen kene wona temedere e capanɗe joyi ɗiɗo keeɓi cellal mumen capanɗe tato e nayo oɗo saaha ma ballita e fofando yimɓe sappo mbasi hen pittali mumen mbiya tan yo jomiraɗo yurmoɓe yaafoɓe nanaɓe aljanna ko rentade ɓuuri safrade so en garti subaka hande o konguɗi khalifa général tijani woni sirigne babacar sy mansour yaltini konguɗi mum subaka hande o tuma kay nde waɗi conférence muɗum e yeeso jaydeli o holliti ɓuuri wonde neɗɗago ko rende neɗɗago hade rabde neɗɗo goɗɗo jogoɗa neɗɗago ngam renade rentinde goɗɗo oɗo henna ñaw mo ganduɗa nana tan juuki yimɓe kala gila e ɗannule ha e faggudu ha e gueɗe ɗe jiiɗa kala ɗum noon moni kala yowon sababu ngam rokkude goɗɗo cellal mum ha timma kono kadi o yaltini e wasiyade yimɓeɓe nde mbawata yaltinde sadak kono ne kadi mbadda hen juulu kam e duwawa on sadak noon nde goto kala yaltinta nde galle kala yaltinta kilo maaro nonne kadi kilo sukara kilo nebam wonande joguiɗo sa gayni ngan saga calliginoɗa juula darɗe ɗiɗi sa silmini caggal nde juulaɗen darɗe ɗiɗi mbaɗa temedere e sappo e goho astahfirullah mbaɗa temedere e sappo e goho salatu ala nabi julde annabi salah sallam mbaɗa temedere e sappo e goho mbaɗa temedere e sappo e goho ya kaafi mbaɗa capanɗe jeenayi e tati yaala ɗi fo capanɗe jeegom e joyyi hasbunallahu wa ni'mal wakila ngan saga janga go suratu l'ikhlas woni qul huwa allahu ahad janga go nonne kadi qul a'udhu birabbil falaq janga go simore qul a'udhu birabbin nas ngan saga aɗa wawi joɗade kene wona waktu goto tawa yarani ndiyama ngan saga nduula nde jaam arata e nder windere nde kala ɗum noon ko konguɗi makko kattanɗo ne wawi wadde kono wona e wawnere ha joni koye sénégal keddotoɗen ma en garte binoɗo hoore mum ko nelaɗo toon to Kolda taw koto Saare Ngagne woni biteɗo Dawouda Ba kewɗo noddirede Baba Malaɓe taw kadi inde mum ko Baba Malaɓe biɗo kam woni Mbacke Ruhullah woni Dawouda Mbacke Ruhullah on tigui woni jaggaɗo hanki caggal nde gendarme ɓe Kolda kuɓɓi autoji men sappo gam sembe jeehi toon nanguimoɗo sa mo tawe e cuuɗi niɓɓi tawete toon to Kolda ɗum noon wo jagguiraka ngam wiidemo ko annabi alah o tuuma ko wondude e cukalel tokosel jarowel e duuɓi sappo e nayyi kono kadi kankone o jaggui junggo makko o fawi e deftere Allah teddunde o wondi kanko Dawouda Ba biɗo hoore mum ko annabi o wondi o wi o memani cukalel dewel tene kadi Allah ɓuuri seedade o noon e konguɗi makko kono ɗo saaha luskoji nana jokki hen ɗon jeel cukalel noon bingel noon ngel suwata feeñje inde mum ni mbadi muɗum tawa ko wonde kala ma en gartoy hen so tawi en keeɓi ko ɓuuri hen labde to Sénégal keddoɗen ha joni to Bowal laaɗi diwoje ngal Blaise Diagne jaggama toon hanke wiide yoga e jayderi leydi Sénégal biteɗo Babacar walla mien biteɗo Boubacar Seye kan woni président horizon sans frontiére wonande ɗanniɓe caggal leydi Sénégal ɗum noon ko caggal nde waɗi jillu makko toon to Espagne dañino konguɗi ɗi o haalno e haalande makko ngam wiide hakkude Sénégal kame Union européenne dañino koppareje ken wona temedere sappo e jeetati milliard ngam haɓade ɗanleɗe ndewani lawol ɗin konguɗi noon ene gasa taw ko ɗum ene gasa taw wona ɗum ko wawi wonde kalama en gartoy hen to Gaabu ene tawi nder Bakkila commune mo Gaabu toonne kadi ko tena musɗo waɗi toon sanga 19 heures fayenma 20 heures jamma ɗum noon gorko o wiyete ko Sirigne
jaw ko jeeyannoɗo boutique kono kadi ko neldiranoɗo ko fate banggue Orange Money ko bandiji wonnoɓe moto ko ɓen tigui daari e damal boutique makko min jogui fetel mumen caggal nde ɓe naati ɓe kolliti ko ligguey ñalawma ko kala yo addu nden wo salima o fooɗanima jawdi ɓuuri koɗon tigui ɓe mbaɗima ko kuure o teɓɓiti caggal mum noon finoɓe e wuuro ngo noddino gendarme aɓe taweteɓe to Bakel nde ɓen gaari tawɓen waɗɓe ngal baɗal jeehi siftindon tan kalɗo gonɗa e nder windere nde so bandi jukkima e bolol wima addu téléphone ma tottumo so wima addu halis ma tottumo nde tawno ɓuuri bonde ko mbasa fittanduma duttoɗa kadi mbasa jawdi ma woto jambaragal jarani hen ni wattanno sosoɓe mbaɗata ni so tottude tan inna Allah yo jomiraɗo lomtinanam moƴƴere ko ɗum woni gonga kanko baratono yo Allah yurmomo yaafomo ha joni kabruji men ɗemgal Pulaar nder leydi Sénégal to Nimja Gassana to ne kadi nder commune mo Gassana ko musɗo waɗi toon kene foto wonde tibaji jeeɗiɗi kame defte e gawri kala somi haalaɓi ɗum noon jeeyi sababu ko sukaɓe almuɓe taw ganduɗa ko huɓɓunoɓe duɗal mumen subaka ene jangga ko nden tigui peete ɗe dañi yaade hendu jeeyi sababu ha ɗin cuuɗi cumi toon ɓe berti juno ɓe ñaguima laamu ngu oɗo saaha nde wawata walludeɓe ha joni koye Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Ziguinchor ñalawma hanke o wuuli jaw pelɓodiral hakkude finoɓe e leegal nema 2 to Ziguinchor kame dadiɓe ɗum noon ko caggal finoɓe leegal nema de nde kolliti walande leegal mumen ga on golɗon bolol ala coura kene fotta wonde 54 métre ene niɓɓiɗi kilay otoji ha e bandiji yahoɓe kala ɗum noon ɓe ñaguino ko laamu ngu nde waɗan tawi toon lampaji jeeyi noon yimɓe hewɓe gañiɓe hen kono kadi oɗo saaha waɗi yimɓe nayo nangaɓe hen caggal nde mbaɗi toon seppoji taw keɓani yemi hoore e ɗiɗon seppoji sen giwi to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jaɓɓoɗen bani men debbo Bano Sarr robinde kaburuji leydi Mauritanie Mohamed Ould Cheikh Al Ghazouani hoorejo leydi Mauritanie nasande alhamis hanki waɗi jillu mum to wiyete OTAN woni organisation du traité de l'Atlantique du Nord to Bruxelles wuro lamorgo ngo Belgique o wawi joddade e cukkal ngal ɗon catal biyetengal OTAN woni Jean Stoltenberg ɓe joddima ɓe mbawi yewtide ko fati e ndenka kamɓe e kisal e nder région mo Sahel ngal ɗon catal noon holliti e ɓoggi karalle wonde ngol ɗo woni lawol gaddanol ko hoorejo leydi Mauritanie ina yillo ngal ɗon catal guila kay Mauritanie heeɓi manditare mum guila e hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom teni Mauritanie e OTAN woni kay organisation du traité de l'Atlantique du Nord mbaddi junggo e fandu guila e hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e joyyi woni coppi kay jibinanoɗe nden hitande hande kañumen kay batti soppude ha mbawi dañde coppi ha hande kanko hoorejo tawi ko on kabal hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Cheikh Al Ghazouani joddima e monsieur Charles Michel to joɗorde conseil dowlaji Europe to Bruxelles kanko Charles Michel noon kanko woni gardiɗo on conseil ɓe jewtidi ko wayno jokkodiral e hattane wawde ɓeydude nafoore hakkude mum e leydi Mauritanie ina wonde hakkude Union européenne e G5 Sahel e yeeso nden jonde ina tawtara jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi e ɓiɓɓe leydi Mauritanie naaɓe wurɓe caggal leydi no wonde chef cabinet gardiɗo leydi Mauritanie Mohamed Ahmed Ould Mohamed Lemine ina wonde ambassadeur joɗaniɗo dowlo Mauritanie to Union européenne Abdallahi Ould Kebedi catal kalfinangal ko fati e karalle kabroje tawi ko ɗum sosa e joni ko lebbi ñalawma hanki o ɓe juɓɓini ñalde beele wawde yurnitade ko fati jofnugol waylo ɗen golle ɗeɓe kalfinno to banggue karalle kabroje ɓe kolliti waɗi ɗum yurnitede ko haaɓe kay mbawa ƴewde hattan to banggue karalle kabroje ɓe mbawa yewtidde hen ɓe mbaɗa kay rapport ko adi ko eɓe jettina ɓeɗɗino autorité ji halfinaɓe ɗen golle gardiɗo ha hande tawi ko roɓinde kabaruji e nder leydi Mauritanie gardiɗo ngal ɗon catal walla mbiyen ha hande e on kabar gardiɗo ngal ɗon catal kalfinaɗo kay ko fate ƴewde waylo karalle kabroje woni Mohamed Mahmoud Ould Waddadi o holliti wonde ɗen golle fuɗɗino ko en fuɗɗode lewru jukko e hitande ujunaje ɗiɗi e nogas caggal nde hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Cheikh Al Ghazouani wawi kay ardindemo ngal ɗon gollal
jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fati e gueɗe sukaɓe kamɓe e coftal ɓalli ina wonde e gollal Taleb Wul Sida Ahmed o joddima e sukaɓe nalankoɓe ɓiɓɓe Mauritanaɓe ɗiɗo woni Las Pro e Petit Nara ñalde aset 12 lewru siilo ɓennuɗo o nden jonde noon ko gam kay hollidde kamɓe sukaɓe ɓe mbawa hollidde ngal ɗon jagorgal kalfinaɗo ko fati e gueɗe sukaɓe kamɓe e coftal ɓalli e gollal jeynari ndiɓe keɓno toon to Bamako wuuro lamorgo ngol leydi Mauritanie e mayirde lewru bowte hitande ujunaje ɗiɗi e nogas to Bamako wuuro lamorgo leydi Mali no mbiɗen ɗen ni tawi waɗata ndina jeynari ko yungo leader hours ha hande e nder leydi Mauritanie dadiɓe leydi Mauritanie ɓe inde gendarmerie en mbawi nangude kay ko wiyete cargaison noon ko marchandise jolneteɗo tawi ko e lana ndiwoko walla bateau walla kay ha hande tawi ko e camion on cargaison noon moɓe nangui ɓe tawi hen ko drogue mo inde cannabis tawi fano ko e Nouakchott ɗo e Nouakchott wuuro lamorgo ngo leydi Mauritanie ɓe kolliti wonde kay on cargaison ne waɗi 25 kilogramme mo inde cannabis jeeyaɗo e ɓurɗo wawde huterede ɗo e nder leydi Mauritanie ɓe kolliti e losgoji mabɓe wonde ene jaa e ɓen nannuɓe on drogue ɗo e leydi Mauritanie ko réseau tawteɗo e région fleuve mo Sénégal sababu ɗum kay sababu mum tan on drogue ummori koto banggue worgo maayo ngo gasi ha laaɓi ko tongu nen roɓinde kabaruji leydi Mauritanie Bannour Mamadou Sarr faade weltare ɓiɓɓe fulɓe komin jikkis ɗo e Belgique ko kabaruji weltare ɓiɓɓe fulɓe tan mi heɗoto komin Billel ɗo e Belgique welatamin tan ko kabaruji weltare ɓiɓɓe fulɓe welaten tan ko kabaruji weltare TV sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali ma en jaade banimen debbo Farmata Ba ha toon to Gundam bisimilla maɗa sohna Farmata Ba kabaruji men e leydi Mali puɗɗorɗen ko toon to Tonka cercle de Gundam toon nde no wayno alarba hanki 14 lewru janvier ko suka debbo goto nottotoɗo inde Fadi Alassane no wayno ko kanko bifta toon e terrain goto football sanga waftuji 16 kikiɗe tawi ko worɓe arɓe motoje fodde wonde motoje 4 tawi hay goto heptinariɓe ha e oɗo saaha joni centre hôpital universitaire mo Gabriel Touré no wayno de ha hande ɓe jokke e hafngu juuɗe ngoɓe gonno on ɗo grève mo ganduɗa puɗɗino ɗum ha 29 lewru décembre tawi de ko grève balɗe 11 wonno ha e oɗo saaha joni ɓe kolliri de ɓe jokkat grève mabɓe caggal ɗen ɗo balɗe 11 de ɓe mbi kala yontere de no wayno altine e talata foof ɓe mbaɗat hafngu juuɗe tawi ɓe gollata hay golle mabɓe goote hande no wayno yaadude hen kadi tawi koye syndicat ji mabɓe hande caɗele ɗe ɓe goytoɗe ñawda foof Nations Unies no wayno de ɓe ñini jangu mo ganduɗa waɗino toon to Tumbatu kilométre uji 20 hakkude muɗum e Bambara Mango ha Kasko Bulo en nayo kawri hen e Ladial kono kadi waɗi kadi ɓe ganduɗa ko gaji ɓe ne oɗo saaha joni no tawi cuuɗi cafrirɗi kamɓe ɓen ɗon ɓe ganduɗa kamɓe goni Nations Unies de ɓe kolliri ha hande Kasko Bulo ne jokki toon golle mumen kono de gonani toon e nden kay kisal cercle mo ñono ha hande de no wayno eɓe keddi e caɗele ɗe ganduɗa ko caɗele nden kay kisal caggal dumbo ngo ɓe gonno woni haɗede yaltude yaade haajuji men de ha hande ɓe jokke wonde hen caggal hande ɓe jokke dumbede hay sinno noon kono wayno forces armées malienne toon de kamɓe hande eɓe jokke wonde ɗen ɗon caɗele ko wayno toon to Fara Mbougou kono kadi e guure goɗɗe ɗe ganduɗa ina tawe e on ɗon diwan wonno ko kabaruji men toon to leydi Mali sohna Farmata Ba golle ma jooɗi peewi kabaruji men to leydi Mali catal Al-Qaïda ɓe qirlima ko kamɓe mbanno jango mabɓe e koninkoɓe leydi France jeegomo gañinoɓe e yontere yawtunde ɓe cakti ɓatake mabɓe taw koye koninkoɓe Barkhana to leydi Mali Khaya tonne kadi ko drogue mawɗo nanga toon drogue kewɗo nanga toon kene fotto wonde tuufeje tati e nokku biteɗo Mahinna gorko worɓe tato nangama hen gorko goto ne yaara e duuɓi 65 kono kadi tawame mabɓe poɗɗe pharmacie jonɗe no fewi ɗo saaɓe tawi juuɗe dadiɓe taweteɓe to haayi motti hanki waɗi toon mofti watten hanki ko tana musɗo no fewi adjoint maire nokku biteɗo Fattoma ne tawe e nder mofti e hoore muɗum ko gorko goto biyeteɗo Al-Husseinu Keita ɓurɗo andirede Mayga kam woni adjoint maire Fatma kam tigui fittandu mum yooɓa hanki ɗum noon ko caggal teskede yontere yawtun dowte ministre ma hebbinin toon koyɗe gam yidadude jaama kono ne tuuma ko worɓe joguitiɓe armeji
ɓe hinde jihadiyankoɓe jooɓi fittanduma ko sengiwi tonto leydi Mali koto Guinée Conakry paɗen hanki Alpha Condé sifi sifande ɓeydude état d'urgence lewru e nder leydi ndi kala ko wona ɗum ko Guinée ene heeɓo oɗo saaha mo gonɗen gam jaɓɓade vaccin muɗum vaccin guiwowo toon to leydi Russie ɗum noon kamɓe ko toon ɓe jogori basade Guinée ha joni Fodé Traoré woni inde makko yarata koye duuɓi 17 kanko wonno mo leydi France wino yo yaltu leydi mum ɓuuri yawde yaccade ɗum noon ko caggal nde o naati e leydi France kono kadi gorko biyeteɗo Stéphanie Ravikele caggal nde ƴettimo omo gollo e nder boulangerie muɗum ha ganduɗa joga e jayde leydi France bindino wonande boulangerie uji leydi France ne gollina sukaɓe ɓe keɓani taw hattan duuɓi wawde gollade ha ganduɗa on suka noon nattirno leydi France koye mbadidi rewani lawola kono noon caggal nde Stéphanie o natani gueddere ñamata yarata kene wona yontere ha ɗeeɓi hen mayde ko caggal muɗum noon laamu leydi France jaɓani biteɗo Fodé o nde heddoto e leydi ndi kono kadi o heeɓi kayitaji makko ɗum noon o wawa yebde patron makko on gollinannoɗomo e boulangerie beele jangguinamo fiigo mburu to Côte d'Ivoire nogas e go lewru décembre maynoɗo ndu ha yetti nogas e jeenayya ko nden wonno dialogue national kaldigal e nder leydi ndi kala dawrugol ha e laamu ngu kala ñalawma hanki o 14 catal tammingal sumgoji leydi ndi dañi joddade yoga e landaji londo ɗum noon ko artude hollirde ko fate banggue sumgoji payaɗi taw ko sumgoji sarɗiyankoɓe baɗoji 6 lewru mars ɗo tan e lewru mars e faanu ndu kono kadi ɓe garti ɓe kolliti walande goo lewru février faanu ndu ko nden tigui conseil constitutionnel leydi ndi hollirta wonande ɓeena jaɓanaɓe candidature uji mumen eɓe jaɓanaka kala kono kadi ko nogas e jeegom lewru février ha nden tigui luuma jarubu fuɗɗoto roma jarubu fuɗɗoto ha fenma 4 lewru mars ko wona ɗum koñade 17 lewru janvier ko nden tigui wadde déposé nde ko nden dartoto e nder leydi Côte d'Ivoire to Niger Mouhamadou Youssoufou kam tigui woni gardiɗo leydi Niger baɗɗo duuɓi 10 e laamu mum holliti ƴamtani dawal tataɓal hocci henki laana mum ndi wawa yaɓani to Paris lamorgo leydi France ne yaade jagorɗo kalfinaɗo koni yankagal kam e chef de cabinet makko ɗum noon ko jillu cehilagal kam e golle wonɓe e hebanade oɗo saaha mo gonen dawal ɗimmal ɗo tan e lewru février fannude to Nigéria leydi ɓurdi ɓesnude e nder Afrique kala ene yaara e 2 million e nder Afrique leydi ɓurdi ɓesnude caggal oɗo henna coronavirus yoɓima toon guila tan ari 1300 e 80 neɗɗo jeeyi sababu laamu ngu holliti maɓe jaɓɓo kene fotta wonde ujunnaje sappo walla mbiyen kene fotta wonde ujunnaje 10 million walla mbiyen million ngaji sappo jafoɗon million ngaji sappo taw ko dose ko fate banggue vaccin kono ɓe kollitani holon vaccin moɓe bismoto so tawi komo Europe walla komo Amérique walla ni komo Chine walla komo Russie ko wawi wonde kala ma en gartoy hen to Algérie yimɓe joyo jamburu en mbasi pittali mumen ɗum noon koyno ko ɓireɗo TEPSAS taw kadi yimɓe jeegomo gañima hen ɗum noon ko caggal nde bombo joƴƴina e bolol fettide e oɗon werla kono kadi armé o holliti nangui walla ni yoɓima fittandu wat bonijo ɓurɗo mawnude no fewi tawa makko téléphone caméradio ene wonde paftol kure jonɗe no fewi to Uganda Kampala jaam arti toon guila hankini sumgoji ndewi lawol e wiide ɓen tambiɓe catal ɗiɗon sumgoji kene fotta wonde 16 million ɓiɗɗo Uganda en jaltuno hanki gam suɓoyade lamɗo men kono ɓurɓe mantinade ko horejo leydi ndi laamiɗo leydi ndi ke wona duuɓi 30 ko fawi woni Yoweri ene wonde e Bobi Wine noon hanki holliti e subaka hande o sumgoji ɗi ne coomi guyka kono so tawi ƴeewam ma tawi ko kanko ari yeeso sen jalti Afrique to France lawɗini kuulal hirtolelo ngal kuulal noon fuɗɗata ko ñalawma janggo aseeɗa woni tan 18 heures fuɗɗata pour balɗe 15 gam haɓade oɗo henna ñaw biyeteɗo coronavirus Recep Tayyip Erdogan hanki kañumne holliri hoore mum e yeeso caméra kam e yaadi mum kala waɗi vaccin mum taw kadi ko vaccin giwɗo toon to Sine biyeteɗo Sinovaccin ko on tigui woni kamɓe moɓe kutorto kono ɗo saama gonen leydi Erdogan woni tan leydi Turquie natani ɗo hen vaccin ji leydi gondi vaccine ndi hoore mum
ko Jordani roi Abdallah de ne wonde prince héritier woni Husseinu ɓen ɗiɗo kamɓene ɓe baksinima e yeeso télévision maɓɓe ɓe kollitiyoɗo saama goni leydi gadidi vaccinde wonande doga molto en nde hinde refusé ji taw iwɓe toon to leydi Syrie ngari moltade toon to Jordanie kañumen koye men vaccinima ɗum noon oɗo sa vaccin ji ene jokki e nder leydi ndi kala adende welani kadi jillam leedi gasgam yewni kam dañi dañani mi hootay ladende welani kadi jillam leedi feddam yewama dañi dañani mi rutto ladende welani jillam leedi jinnobam jaaki dañi dañani mi hoota dañi dañani mi hoota ladde nde metti ladde nde weeli sa dañi hoot sa dañani kadi yillito e kala saha ɗaɓɓa duwawa lawol wonani e gotola ɓuuri moƴƴande neɗɗo e jooɗade ha wiye nde hitande maaya nde hitande maaya nde hitande maaya ndu lewru maaya aɗa ɓeydo ɓooyde aɗa wona kullel ladde aɗa ɓeydo ɓooyde aɗa wasa jinnanma aɗa ɓeydo ɓooyde aɗa wasa neɗɗaguma aɗa ɓeydo ɓooyde aɗa wasa gendima ɗum noon dañi dañani kala yo feere yillito e kala saaha ganden leggal ko ɓooye ndiyam ko kala wattata ɗum nooda musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen ha wonno komin tongan noon kabaruji men garane kikiɗe e hannde o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ñalawma janggoma en ketto kabaruji men sawtol musidɗo meɗen Ahmadou Dia gorko mo tri yimɓe yo jaam jogomi jogoon